24 février 2022. Nogase nayi lewruɗi muru ujunaji ɗiɗi e nogase ɗiɗi wonande Moscou ruggangu Ukraine fonno wonde ko dawal bebgal no majande duuɓi tati caggal ɗum kono Russie ronki folde ndi leydi ni capantati e jeeɗiɗi millions hoɗɓe e mum À faire plier ce pays de 37 millions d'habitants. « 1095 jours de guerre. Balɗe ujunere e capanɗe jeenayyi e joyi wolde sattude nde kono Russie wasi e mum kene ɓuura ujunaje sappo oto belende e tataɓal laana ndiwo maayo ɓaleewo to banggue yimɓe mabɓe ɓe ina wiye ko ɓuuri million neɗɗo mayɗo e gañiɓe tawi hen 600 ujunere ko Russie naɓe 400 ujunere ko Ukraine naɓe Moscou heɓani hay pandal muɗum goote te fawi junggo mum tan ko diiwe 4 jokkodirɗe ɗe ko wayno Kherson, Zaporizhia, Luhansk e Donetsk so tawi ballal kaɓirɗe e joguitaje banggue hirnangue ina addan Ukraine jogade doole ballal caggal leydi ɗum yonani gam folde nde ɗo wolde haare Kursk caggal ndengu bettere e saaha ceeɗu ujunaji 24 ko kañum tan woni ummitande Ukraine yankore heɓade e nder wertago leydi Russie kono dañal ngal ko mande hande ɓe kaadi koye 100 kilométre carré e nokkuji dewindaɗe ɗi hayso tawi kono Russie ina yaara yeeso fodde hitande e nder Donbass kadi pooli kene tolno e 400 kilométre carré leydi lawol hakkude mabɓe meeɗa tajje tawtorogol dronaji ñukkintoɗi e jangu banggueji ɗiɗɗi foof waɗi nokkure hare nde labtuɗo jiiɓi dosɗe kono ngu haaɗi kala jokkodire sembeji ɗi e kaɓirɗe e nder duuɓi tati hare nde kadi wayli no feewi e sifa mum gargol koninkoɓe kore rewo e nder demminare ujunaji 24 e banggue kono Russie ina hollira wonde hare nde ina jokki e windere nde kutorgol Moscou misilaji ballitoji ma yirde hitande ujunaji 24 addi kulol ɓeydugol jawgol pelɓodiral ngal Blitzkrieg mijonoɗo guila e duuɓi tati joni waylima wonti hare nimsa usti dakorde ɗiɗɗe kala wonande Kiev et Moscou kaɓirɗe joguitaji e yimɓe ina pamɗi hande. Pour Kiev et Moscou, les ressources matérielles et humaines sont désormais comptées.